bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare Jamhire moon en garti hannde oɗo ñalawma talata hawri ko nogas e jeeɗiɗi lewru mai hitande ujunaji ɗiɗi nogas e joyyi habruji moɗon e ɗemgal Pulaar toon to États-Unis fuɗɗorɗen ko titruji meɗen mawɗi ɗum noon ma en jaa ƴeewen hono kanko Donald Trump kadi ko haala wiya wonde ko ɗeɗo balɗe tati o ɗanota ko o haala tan koko fate ene mettere nde o jogani contre Putin e mono miijo oɗo saha joni pour wiide wonde mo fawe Russie kadi sanction ngaji sibabude Russie continde muɗum bombardude toon to Ukraine habruji meɗen ha hande toon to États-Unis hono kanko Elon Musk compagnie makko SpaceX ene wayno perdi laano muɗum kadi hande ɗum noon ko test di jeena ɓiiji moɓe mbaɗi pour neldude kaɗo laana dow weeyo habruji meɗen international mana en toon to Sénégal ko janggo woni dialogue national toon to Sénégal goto e wonnoɓe ministre uji e gouvernement makko biyeteɗo maître Moussa Bocar Thiam ko haali ko fati national holko woni sababu APR jaɓani partide o wawi rendinde kadi o wi wonde ko ene wayno kala nde Amadou Ba e kanko kadi biyeteɗo Abdoulaye Daouda ndeɓe en jaaɓi joɗade toon oɗo dialogue ene wayno koɓe jamfima engagement ji ɗi badduno e APR ɓe jamfima leydi Sénégal habruji men international cektirɗen ko toon to Mali wono maire wuuro wiyetengo Kano ene wayno dahama ñande nogas e joyyi lewru mai holko haala e daaɓe hol kadi ko woni sababu muɗum ko ɗum woni titre ji meɗen oɗo journal siftinde on tan hande ko talata nogas e jeeɗiɗi lewru mai hitande ujunaji ɗiɗi e nogas e joyyi ma en gartu joni joni bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare Jamhire bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare Jamhire moon no mbinoɗen gardini men ni puɗɗoɗen habruji men ko toon to États-Unis kanko Donald Trump kay ko haala hannde wiyama wonde ko ɗeɗo balɗe ɗiɗi ɓennuɗo o serani e ngattade surtout yenne o wiide wonde ko Russie naaɓe ene wayno ko kanko Putin surtout ene wayno ko janfimomo walla jaɓani heɗade haalluji makko donc toynade ko CNN reporté hono kanko Donald Trump sibabunde bombardement ji kamɓe Russie ɓe continue wadde balɗe tati balɗe nayyi ɓennuɗe toon to Ukraine ene wayno kanko Donald Trump woni ko ƴeewde joni hol sanction ngaji o waɗata e Russie e wiide makko oɗo sahaa joni o wawi continude wadde pression e yimɓe jeeyaɓe leyɗele jeeyaɓe OPEC ɗum noon OPEC noon ko leyɗele paynoje walla produisoɓe pétrole ɗumen pression on wawi wadde ɗum pression beele Russie ne dartine guerre o e wiide makko toon tan guerre wawata dartine ɗum ɗo fof noon ari ko ɗiɗo bombardement ji fof no gari ko caggal nde kanko Donald Trump o dartini assistance walla ballal ngal kamɓe États-Unis ɓe ballatno en Ukraine surtout yenno ko fati intelligence ɗum noon satellite aji e gueɗe information ngaji ɓe dokkatno Ukraine ko ɗum wallatno Ukraine kañum hoore mum habtade walla yiide missile aji gara e muɗum e kadi hadde ɓe ko won kaɓirɗo won kamɓe Ukraine ɓe keeɓa ɗum fof ko kanko Donald Trump o dartino ɗum ɗo sibabude yiɗi Ukraine non seulement en jaɓa nanodiral baɗowal toon to Arabie Saoudite ko fati dartinde guerre o mais aussi Ukraine rokkamo won minerai ji ɗi ganduɗa kamɓe américain je ɓe jiiɗi ko wawi wonde fof ene wayno oɗo saha joni ko o nani o faami kanko Donald Trump hawnaki aduna o fof ko critiquete ko kanko ko sibabude makko ɗiɗo bombardement ji surtout ɗeɗo balɗe nayyi ɓennuɗe toon to Ukraine kala mayɗen walla kala bonandeji mbaɗɗen ko sibabude décision ngaji ɗi ƴefti ko fate dartinde assistance mo Ukraine heɓanno ko wawi wonde fof ene tugnade hande ko CNN reporté hono kanko Donald Trump ene wayno mo neldu délégation makko toon to Arabie Saoudite donc kanko Marco Rubio gardiɗo affaire étrangère mo États-Unis e kanko kadi conseiller makko ko fate sécurité nationale biyeteɗo Mike Waltz mo nelaɗo spécial toon to Moyen-Orient biyeteɗo Steve Witkoff kañum wuro kamɓe ɓeɗo tata fof maɓe jaa toon to Arabie Saoudite no yontere aɗon nde e kadi en ɗaminama ɓe fottu kadi délégation Ukraine ɗum ɗo fof ko continde ko haaluji ganduɗa holno jaam dañirte toon to Ukraine siftinde on toon e wayno ko kamɓe Ukraine délégation mabɓe délégation kamɓe Russie ɓe pottino kadi toon to Istanbul ko ɗum waɗi caggal ngal ɗon potidel woni ɓe jaɓodiri wonde au moins prisonnier ji mabɓe yo gostodiri kono noon e wayno ko kala ko fati e jaam to ko haare wonde toon to Ukraine ala ko gasi hen taw habruji men États-Unis hande tumnade ko CNN reporté hono kanɓe département d'état ɗum noon ko affaire étrangère ministére des affaires étrangères mo États-Unis ene wayno oɗo saha joni ɓe jammiri ambassade uji États-Unis gonɗe e nder aduna o fof yo dartini kala rendez-vous ji ɗi joguino pour étudiant ji ɗaɓɓoɓe janggude ga e États-Unis ɗum ɗo fof noon e wiide ministére des affaires étrangères ko sibabude kamɓe gouvernement mo États-Unis ɓe goni koye continde ƴewde
donc ɗum ɗo fof noon ko sibabude kamɓe nde gouvernement mo États-Unis e yamirore makko kanko Donald Trump ɓe goni ko ƴewde kala étudiant ji gummotoɗi caggal leydi ɓuuri ƴewde hol gueɗe ɗe kalata e nder social média ji mumen surtout henna ƴewde kadi so tawi kañumen koyemen wona añɓe juif en walla ɓe añɓe israël walla ɓe sippoltuɓe pelle ko wayno pelle ɗe mbiyata wat boniyankoɓe ɗe kamɓe États-Unis ɓe taw ɓe gona sehilaɓe muɗum ɗum ɗo fof noon ari kadi ko caggal nde kadi ne fama wonde ko kamɓe gouvernement mo Donald Trump ɓe mbawino wiide wonde ko kala jeji won arannoɓe toon to université Harvard ɓe annilino visa ji men ɗum noon kadi ko sababude haade nde ɓe goni kamɓe contre mabɓe hakkude mabɓe e université Harvard kono ene wayno kene fama juge goto kañum hoore mum yamirino wino wonde ko kamɓe gouvernement mo Donald Trump ɓe mbawa hadde étudiant ji windade walla janggude toon to université Harvard ko wawi wonde fof ene wayno ko tawde ɗum ɗon marsani waɗi joni ɓe ndewi ko département mo affaire étrangére kala visa ji walla kala rendez-vous ji étudiant ji étranger ji e nder ambassade ji men pour le moment yo dartin ɗiɗon rendez-vous ji haaɓe mbawa ruttade e médias sociaux ji ɓeɗo e étudiant ji e surtout henno toon to caggal leydi ƴewta ko ɗiɗon étudiant ji miijoto haade men nadde États-Unis ha hande toon to Washington e tugnade kadi eko Washington Post reporti hono kanko Donald Trump ene wayno koye won yamirore nde fatunode e galle goto e avocat ji biyeteɗo Wilmer Hill ɗum noon on galle kadi ene wayno jeeyi ɗum ko hono kanko Robert Mueller mo jeeya e jeyɓe ɗum ɗon galle Robert Mueller noon ko neɗɗo ankinnoɗo kanko Donald Trump ko fati ko mbiyata woote hitande ujunnaji ɗiɗi no e sappo e jeegom ko fati surtout ko mbiyata wonde Russie wawa jokkodiri mo e gueɗe baɗe noon ene wayno ko kanko Donald Trump o yamirino ɗiɗon galleji avocat ji kewɗi ene wayno yo nattu liggade walla kam hayso continue liggade potani hebde contrat ji laamu ko gouvernement fédéral walla potani kadi yamirede naata e kuuɓeje building ngaji fédéral ɗum noon ne wayno ko ɗiɗon galleji hen jeenayyi hen galleji jeenayyi mbawino waddude makko arrangement kanko Donald Trump dokki laamu makko kalis kono noon hen galleji nayyi portino plainte ɗiɗon galleji nayyi noon ne wayno ko hande ñawore yaltude hande nde taw ko oɗo juge biyeteɗo Richard Leon gonɗo toon to US district mo Washington DC ene wayno wi wonde ko kala yamirore nde Donald Trump waɗi ko fati uddude ɗiɗo galleji walla hadde ɗiɗo galleji liggade liggeyaji men walla hadde ɗumen ni nadde kuuɓeji gouvernement fédéral ɗum ɗo fof ko hunde nde ɗoftaki constitution donc o windi kañum wona capanɗe jeeɗiɗi e tati page e nder page uji ɗum ko haali hen ko wi wonde ko oɗo saha joni ene wayno ko alay saago kala yamirore nde wonno kanko Donald Trump nde fawno e Wilmer Hall ɗum noon ko oɗo galle avocat ji o ɗum ɗo ko hunde nde ganduɗa totalement o itti ɗum kanko oɗo juge e juge o noon e haala muɗum o wi wonde ko winduɓe constitution mo États-Unis o ene wayno ɓe paamino nden wonde ko alay saago yimɓe wonɓe avocat ji walla yimɓe wonɓe gona indépendance mbawa jogade kadi doole no mbaɗir liggueji men taw kadi wona en jimandi gouvernement ɗum noon ene wayno ko wawi wonde foof o itti nde ɗon o kanko hoore makko wi wonde ko ndeɗo yamirore wona ko yamirore nde forani wodde e nder habaruji gummiɗi toon to Maison Blanche hande hono kanko Donald Trump omo ɗamini yaafade debbo e gorko mo joguinoɓe émission ngaji télévision émission ngaji télévision mbiyetenoɗo Chris Lee ene wayno sokkonoɓe guila hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas ɗiɗi sibabude kañumen koye menen tawama wonde kadi ne mbaɗanno fraude surtout banque uji gonɗi toon to Atlanta ɗum noon kene wona capanɗe tati e jeegom million dollar ɗum noon tugnade hande ko yaltuno oɗon saaha ɗum ɗo fof noon ari ko caggal nde ɓiɓe debbo biyeteɗo Savannah Christie kañum hoore mum e nder campagne élection ngaji hitande ujunnaji ɗiɗi nogas nayyi e kañum hoore mum ni e convention toon to républicain ji arino haali ko fati en affaire jinnaɓe muɗum e nder kadi ko yalti ko sakkiti ko kanko hoore makko o kanko Savannah o arino kadi e nder toon to Fox News ɗum noon ko émission taw ko Lara Trump kañum hoore mum wonɗo oɗon entretien o haali o wi wonde ko ene wayno ko Donald Trump gueɗe ɗe ganduɗa justice mo États-Unis ko waɗata contre muɗum ko ɗum woni jinnaɓe makko ko mbaɗa kanko Savannah Christie o haali o donc ɗum pour wiide wonde ene wayno ko justice walla tribunal justice mo États-Unis kañum hoore mum no woniri contre Donald Trump ni ko noon woniri contre jinnaɓe makko donc ɗum waɗi donc e nder ko yalti hande ono kanko Donald Trump o wi wonde ko sibabude
oɗo suka debbo savana chrisley kañum hoore mum ko neɗɗo tinniɗo no feewi parti républicain tinniɗo no feewi ko fate walludemo kanko Donald Trump. ɗum waɗi donc o fellito noddi ɗum téléphone o wi wonde ko ene wayno ko anda jinnaɓe ɓe kono ne wayno ko kanko savana yo noddu jinnaɓe o haalan ɗumen woyi wonde ko kanko Donald Trump mawo yaafoɓe koɓe ñaawa pour ko fate ɓe joɓ non seulement ɓe joɓani impôt ji mais kadi ɓe tawama kamɓe koye mabɓe koɓe yinnoɓe koɓe wurinoɓe kalis toon to banque uji gonɗi toon to Atlanta e tugnade kadi ko yimɓe enquitannoɓe FBI ko kaali tugnade nden ko ñande ɓe ñawete nde goto neɗɗo goto biyeteɗo Kerry Farley ɗum noon ko agent FBI gonɗo toon to Atlanta ko haali o wi wonde ko so tawi neɗɗo semti walla wurima walla wujji walla ko waɗi gueɗe ɗe ganduɗa ɗe moƴƴani justice kañum hoore mum waƴaka muɓat guiti mum ɗum waƴaka so tawi jomum ko neɗɗo jontaɗo walla ko neɗɗo gandaɗo walla ko neɗɗo joguiɗo kalis walla position muɗum donc justice ma rewa muɗum donc ene wayno ko caggal muɗum kamɓe koye mabɓe mbi wonde ko wawi wonde fof hono kanko Donald Trump ɗum ɗo kadi ko gueɗe ɗe ganduɗa yiyama toujours omo waɗa ɗum yaafade yimɓe ɓe ganduɗa criminel uji ko mbawi wadde fof tawde tan kam ko sehilal makko ko sakiri ko yiyama wonde kanko hoore makko yaafima hono Jared Kushner bamum ko neɗɗo cokkanoɗo guila kanko hoore makko wonani laamu e mandat makko gadano oɗon saaha wono procureur supervise ɗo oɗon ka ko kanko Chrissy e ɗum noon ko républicain kañum hoore mum meeɗi wonde candidat meeɗi wonde kañum hoore mum gouverneur toon to New Jersey ko wawi wonde fof ene wayno ko kanko oɗo jaafaɗo biyeteɗo Charles Kushner ene wayno ko caggal nde Donald Trump yaafimo ɗum noon nde woni mandat muɗum gadano ene wayno ko Donald Trump nomimo joni kadi yo wonoye ambassadeur toon to France ɗum no fof ko gueɗe ɗe ganduɗa kadi yiyama kadi kanko Donald Trump o yaafima yimɓe hewɓe ɓe ganduɗa taw koñumen koye mum ko ñawaɓe sibabude jani toon to congrès e hitande ujunnaji 2021 yaafademo ɓeɗo ɗiɗo hande oɗo couple kadi hande ɗum ɗo fof kadi koye aadaji makko kanko Donald Trump e oɗo deuxiéme mandat pour wasde ɗoftade constitution wasde ɗoftade justice wasde gonɗinde justice leydi ndi henno ko justice gonire gonga par ce que hande mo considéré justice leydi ndi henno ko justice contre makko kanko Donald Trump e yimɓe ɓe ganduɗa gonɗinɓe ɗum noon tugnade kadi ko Washington Post cakkitoɗen habaruji meɗen ko kanko gouvernement makko kanko Donald Trump ɗum noon ko département justice e nder kanko gardugol makko kanko solliciteur général John Sawyer ɗum noon ko avocat mo kanko représentant de laamu Donald Trump ɓe mbawi wadde ɗaɓɓade fade cour suprême mo États-Unis ɗum noon ko ñalawma hande wiide wonde ko cour suprême yo ittu kala kaɗe ɗe ganduɗa kanko juge biyeteɗo Brian Murphy o waɗi wiide wonde ko gouvernement Donald Trump wawa hadde gouvernement Donald Trump fotani déportude yimɓe fotani neldude yimɓe ɓe ganduɗa e leyɗele ɗe jeeyaka e surtout kadi fotani déportude ni hay goto taw rokkani jomumen chance yaade heɗede toon to tribunal uji haade mo ko déportude kanko John Sawyer nder kayit mo windi o wi wonde ko alas yo cour suprême yamiri ko yacci kala yimɓe ɓe ganduɗa en ɓeɓe jogui eɓe déporte ɗumen tawi mbawi nawde ɗumen e nokkuji ni wona nokkuji ɗi jeeyano ɗum noon ɗum ɗo fof ari noon ko caggal nde kamɓe gouvernement Donald Trump ɓe ƴeftuno yimɓe kene wona jeenayo eɓe jiiɗi neldude ɗumen toon to eɓe jiiɗi déporte ɗumen toon to Soudan du Sud kono e wayno caggal muɗum kanko oɗo juge Brian Murphy o waɗi yamirore makko pour hadde oɗon déportation oɗo saaha noon haɗo gila yentere ɓennude ha o ñalama ɗo jarten ɗo ɓeɗon yimɓe jeenayo nena mofta toon nena gondi e américain ji ne mofta toon to Djibouti e wiide laamu ngu wonde ɓe toon hakke 2 semaines hakke jonte ɗiɗi au moins kam ma hullo wonde ko kamɓe laamu ngu eɓe ɗofti yamirore oɗo juge Brian Murphy no winoɓe ni henna ko alay saago ɓe dokka ɗum ɓe dokka ɓeɗo ɓe déportata au moins kene wonde jonte ɗiɗi pour beele ene keeɗe mbawa haldude yimɓe service immigration haade maɓe déportude ɗum habaruji men international guiɗoɗen ko toon to Guinée Bissau ɗum noon tunnede ko agence biyeteɗo APA News reporti hono kanko gardiɗo commission CEDEAO docteur Oumar Aliou Touré ene wayno jaɓɓama toon to Guinée Bissau hakkude 26 lewru mai gardiɗo leydi Guinée Bissau Umaru Sissoko Embalo kañum hoore mum nde bismimo toon to Guinée Bissau siftini ɗon tan ko délégation CEDEAO kañum hoore mum
ƴeewi no arde toon to Guinea Bissau ene wayno ko caggal nde ɓe mbasinanondirde kanko gardiɗo leydi Guinea Bissau ene wayno ɓe kaaɗi ko aéroport ɓe jalti ɓe mbiya yoɓe jaltu leydi ndi ko wawi wonde fof gartugol makko ko toon kanko docteur Oumar Aliou Touré ene wonde délégation wonde kadi yimɓe ɓe liggodto en toon to Guinea Bissau ɗum ɗo fof ko hollata ko wonde ko hawnaki jaam ne wawi walla kaldigal wawi fof ni ko yitede hakkude kamɓe CEDEAO e kamɓe kadi Guinea Bissau mission mabɓe toon ko ƴewde surtout en ko fate élection ngaji baɗoji ñande 23 lewru novembre hitande ujunnaje ɗiɗi 25 holno ɗiɗon élection ngaji holno jogori waɗirde toon e kadi holno partiji politique surtout wonɓe opposition e kanko kay partiji kadi laamiɗi leydi ni holno kaldigal way toon e kadi kanko Oumar Touré kadi ɓe mbawi kadi siftinde wonde ko délégation ngaji mabɓe mbawi fottude ministre uji des affaires étrangères ɗi Burkina Faso ɗi Mali e ɗi Niger ɗum noon ko toon to Bamako ɗum ɗo fof ko holli wonde ko CEDEAO woni koye lawol pour ƴewde beele kawrital ene wawa wadde hakkude leyɗel Afrique surtout wonde kawrital kadi ne wawa kontinde wonde walla jokkodiral ɓingal jokkodiral moƴƴal kadi ne kontina wonde hakkude CEDEAO e kadi AES ɗum noon ko Niger Burkina Faso en wonde haɓruji men toon to Sénégal jiiɗoɗen ko toon to wuuro wiyeten ko Santhie Merina ɗum noon ko cumu bongu waɗi toon hannde oɗo ñalawma talata 27 lewru mai hitande ujunnaje 25 ɗum noon e wayno cumu ngu fuɗɗi toon ko hedde 2 heures heure mabɓe local ɓe mbi ngoɗo wuuro Santhie Merina woni koye commune Sekal ɗum noon ko département Louga tungnan hande haɓruji gumiɗo toon mbi gonɗe ala mayɗo hen kono e wayno cumu ngu bonni ko fewi ene wayno ɗum noon tungnade hande haɓruji gumiɗo toon e wayno oɗo Sadio hono kamɓe gendarme uji gonɗo toon local to ɗo nokku woni koye enquête pour ƴewde holko woni sababu ngu ɗo cumu hande toon Sénégal ene wayno ko subaka janggo woni fuɗɗoto en ko mbiyata dialogue national gonɗo toon to Sénégal mo kanko Bassirou Diomaye Faye o noddi pour parti politique gonɗo toon e yimɓe kadi hohoɓe leydi Sénégal fof ngar tawtere anda tan oɗo Sadio ni ɓuuri salade tawede ngo oɗo dialogue national ko yimɓe jeeyaɓe e APR kono e wayno kadi won yimɓe wiɓe ne jeeya hen kañumen koyemen mbaɗi condition ngaji holno joddorto e mabɓe kamɓe gouvernement kesso mo Macky mo kanko Bassirou Diomaye Faye e surtout e laamu makko kanko Ousmane Sonko mo ardi ko way wonde fof en damina wonde hawnaki e tungnade konngol kanko docteur Cheikh Gueye o wi wonde ko ndeɗo jonde ma wallu leydi Sénégal ɓiɓɓe Sénégal kadi kalda kadi mbawa famodirde e gueɗe kewɗe o wi kadi ala ko jogorani haalede en kala ko sikkani waɗi fayida ma haale toon kadi yimɓeɓe ma kadi ma kala ko haala hen kadi ma ƴefte waɗe doggol kadi ɗum noon kadi hande ko fati dialogue national baɗo toon ñande 27 lewru mai ɗum noon ko janggo subaka hono kanko maître Moussa Aboubacar Thiam ɗum noon kanko hoore makko meeɗi wonde ministre laamu Macky Sall e jokkodiri observateur o haali haala kew koko fati holko woni sababu APR kañum hoɗum sali arde e wiide makko wi ko oɗo dialogue national poɗɗo wadde janggo ene wayno ko kanko Macky Sall wonno ɗum kanko ƴeftuno ɗiɗon calendrier ji kanko yamirɗo oɗo dialogue yo waɗ kono noon e wayno ko dialogue sene waɗa haade mo dialogue wadde hade yimɓe joddade ne kalda alay saago taw ko wiyete cessez le feu politique wona hakkude men kono noon so ƴeewama hande oɗo ñalawma hande ko yimɓe hewɓe ganduɗa jeenoɓe gouvernement Macky Sall walla jeenoɓe parti APR ko kañumen nena nanggue nena lebte e kadi ene wayno ɗum ɗo holno mbawɗa joddade aɗa haalda yimɓe alors que yimɓe maɗa walla yimɓe ɓe ganduɗa en wonɓe base ma enen continue nanguede en continue ɗum noon kanko maître Thiam haalde o wi wonde ko dialogue o ene wayno ko foti wonde ko dialogue kaldigal taw koye dow gonga taw kadi yimɓe goni koye deejre taw kadi yimɓe no goni en daña ko pamodiri o haali kadi o wi wonde ko ene wayno oɗo sage so tawi kanko Amadou Ba e kanko Abdoulaye Daouda Diallo so tawi gongira e gonga taw ɓe kolli koɓe yawɓe eɓe tawtore oɗo dialogue o so tawi ɓe mbaɗi ɗum ɗon firti koɓe jamfima leydi Sénégal
par ce que ko ɓeeɗo ɗiɗi gonno yimɓe ɓe ngannduɗaa wiyeteeɓe ko kañum men donata laamu Macky Sall ko kañum en kadi gonata ɓuri wonde yimɓe ɓe ngannduɗaa hoolaaɓe pour wiide ne kañum ne représentant Macky Sall tugi e ndeer hitande ujunnaaje ɗiɗi nogas nayi donc so tawi ɓe mbaawi ɓe mbaawi ɓe calima kamɓe ɓe njehii ɓe jooddima e oɗo dialogue ko firti wonde ko ɓe jamfima kala engagement ji ɗi ɓe mbanno pour ko fate hakkude maɓɓe Macky Sall walla hakkude maɓɓe e leydi Sénégal. toon to Mali tumneɗe habaruji gomoriɗi toon to radio France international siftindon noon ko radio France international ne wayni koko haɗa représentation mum toon to Mali tugnade yimɓe habroɓe ɓe wonɓe toon to wuro wiyetengo Kona noon ko Kona woni koye région Mopti ɓe mbi wonde ko maire ngoɗon wuro ene wayno diftama walla kidnappama ñande 25 lewru mai hitande ujunnaji ɗiɗi 25 ɗum noon tugnadi kadi e haalluji gumi toon e wayno ko yimɓe nanguɓe ɓe tawimo ko woni wonno koye liggade e guese maaro ɗum noon yarno ɗum surtout fewnitade ko fate ndema guese maaro oɗo saha jogiiɓe perlaji ngari nanguimo nayi andaka noon oɗo saha joni holto woni nder koɓe tuumi tan wonde ko nangugol makko kanko Ousmane Campo kanko woni maire mo wuro Kona en mbi ɗum ɗo fof ari ko sibabunde nannodiral jaɓɓodiral ciñinongal hakkude maɓɓe kamɓe jenin e yimɓe jeeyaɓe oɗon nokku ɗum noon ngal ɗon jaɓodiral wino wonde ko kamɓe yimɓe jeeni eɓe mbawi kontinde kamɓe jeeyi won gueɗe suuyenno ko wayno guese ko wayno gueɗe baɗe noon kamɓe jeeyi ɗum toon e kadi ɗum ɗon sibabude ngal ɗon nanodiral tawde yimɓe wonɓe toon e oɗon nokku surtout en hohoɓe e armée foof jaaɓi ngal ɗon nanodiral kamɓe jeeni kadi maɓe mbawa kontinde protège yimɓe jeeyaɓe oɗon nokku kono noon e tumnade ha ande habaruji gummitoto e ko tuuma wonde ko sibabude kamɓe jenin eɓe continue hande oɗo saha joni eɓe gummini haare mabɓe contre armée surtout ene yande won base uji wona e yande kadi ɓe mbi ɗum ɗo fof ko sibabude ɓe gandi ngal ɗon jaɓodiral ciñinnogal ngal woodani ɗum waɗi ene yiye dumunu ɓen ɗo fof kamɓe jeeni eɓe continue nangude yimɓe je liggontoɓe laamu ko wayno préfet ji ko wayno gouverneur uji ko wayno même hay professeur uji walla sous préfet ji ɗum ɗo fof sibabude kamɓe koye maɓɓe ɓeɗo fof ene wayno ko ɗoftaki nanodiral bannongal hakkude maɓɓe kamɓe jeeni e kamɓe kadi yimɓe jeeyaɓe oɗon région Mopti ko wawi wonde fof e tugnade hande radio France international ko haali kanko maire mo ngoɗo wuuro kanon Ousmane Campo gandiraɗo Naba andaka taw holto woni oɗo saha joni e wayno bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio sar ɗum wonno komin jogonno on kabaruji e ɗemgal Pulaar ɗum noon yen mbaalo jaam ha janggo so Allah jaaɓi